Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi ko arde siftinde en ko ganduɗa hay goto emi yejjitani ɗum. Nde wonno yimɓe so gondi alay sago wooda coftinowo. So yimɓe ndendi alay sago wooda coftinowo. Tawde noon ko rendo wiya rendo so rendi nafata ngo rendina hunde wawa wonde. So ji aduna o wayno wayni ko rendina wayni. Asamano to woni to ne woɗɗi kono ko rendo rendi toon. Weeyo ɗimmiwo ngo ko maaje ɗe no ko rendi toon oɗon gandi. Weeyo wongo ngo ko leydi on jii ko fawi e dow mayri ko. Weeyo ngo no ko woni toon ne weeya toon oɗon gandi ɗum. Ko rendo rendi toon woni toon. Weeyo ɗimmiyo ngo ko maayo ngo ko mofti toon ko e hewde ko rendo woni toon. Leydi ndi werta ko fawa hen ko rendo. Ɓe hen goni dow leydi to nguuri e dow mayri. Ɓe hen maayi naati e nder mayri goni toon. Fof ko rendoji. Dendagal wurɓeɓe so ndendi ko rendo. Dendagal mayɓeɓe so ndendi ko rendo. Wadde ala ko wuudi so wona wurɓe tan e mayɓe. Joni neɗɗo guurɗo o noon no ko ɗaɓɓi komo wurda. Ɗum saabi noon yimɓeɓe gadda goto kala wooda ɗo heedi. Nde wonno goto wawa ɗum saabi rendo ngo rendina goto kala woodi ko resda. Ɓeeɗo ndesda gandal, ɓeeɗo ndesda jawdi, ɓeeɗo ndesda haqqillaji. Goto kala ko resda ko herori ɗum. Joni noon ko ma ɗum rendine kadi nde nafta. Sa yi ndiyam heedi bange, siman heedi bange, leydi heedi bange. Nde jiɗɗa maade nde no mbaɗɗa? Ɓe ndentu. Gadduɗa leydi ndi jorɗa ɗon. Gadduɗa sima pawɗa ɗon. Gadduɗa jamɗe pawɗa ɗon. Ko jiɗɗa wadde ko maade. On saa gadduɗa leydi e kaaƴe e jamɗe e ndiyam. On saa ƴeewoyɗa ganduɗo ɗum o mbiɗa mo jinmi ko waɗane tuufeje. Kay wonno ko tuufeje gaddotoɗa wadde nde mbawa maade. Ɗum waɗi ƴeewoyɗa bawɗo fiide tuufeje o ari sara maɗa tottuɗama ko wawi ko o waɗi o gollanima ɗum. Nonno a wawa wara ƴetta ande ko mbawɗa ko jawdi tottamo. A wawa addode leydi ƴetta gaddowo leydi o joɓama jawdi o addoya leydi. A wawa fewnu siman ƴeewa pewn siman o jeewa ɗum o ƴetta jawdi tottamo keɓa sima. A wawa fewnude jamɗe ƴeewa pewn jamɗe o tottamo jawdi keɓa jamɗe ɗe.
awa fewnude kaaƴe bawɗum fewnude o tottama jawdi o addanma kaaƴe ɗe joroɗon a wawa fiide birikaji ƴeewa bawɗo o jaɓamo waɗa birikaji ayde on saha noon kanko muulowo o adda peeje makko o adda ko waɗiri peeje makko o adda barigal makko o adda rakkol makko o adda ha o timmina ko yiɗi ko on saha jiya omo jiiɓodira ko rendano ko leydi ndi ari ko bange sima o ari ko bange ndiyam ɗam ari ko bange ɗum o rendinta beele wona hunde ayi o nan ɗum nder cuurel gotel o fiyen ha heewa o berka ha yooɗa o wooda nokkuyel ɗo fawi ɗum tan jiya waye noon ne waye noon ha ɓooya tan jiya wona tuufeje kewɗe sara maɗa alana ɗon ha ɓooya jiya o gayna on sano kalɗo e makko noon ƴetta joɓamo kalɗon ko kodi itta joɓamo ko kalɗon ko itta joɓa no kalɗon itta joɓa dokkam haqqe makko ha timma o yaha haji on kaɓani kon so yi o gollima haw gayni mbiyami ɗen yoɓatama a addi haade ceerno o acci haaju makko o fewni tufeji ha feewi e sifa jiɗɗa wayni wayi noon gayna mbiyami yoɓani a addi haala ceerno a addi kone haale sabu ko waɗande goltede ɗon haala ala omona gollo o gayni gollade noon no mbatta ɗo e makko tottama ɗum tottama haqqe makko ha timma haqqe makko kanko jeeyi a jeeya haqqe makko on saha haqqe makko mo jeeyi o tottama haqqe o ha timma kadi o gayni dagana goɗɗo biyeteɗo mahowo on so ari adda kaɓorɗe muɗum joƴƴina o namdoma ko mbatta ko jaha codoya ko sodirte kalis codoya gadda pawanama ɗon kankone o ɓooro o adda gandal makko o rindina ko mbiɗa ko kalanama ko jiɗɗa ko o windita kayitaji mbiyama ko cuuɗi jinmi e naggam kaala yidde ma nde ha gayna gaccidamo haqqille makko jahajuma ayi jahajuma an on saha noon o mahanma ha nanda e ko mbinoɗama ko gasa noon mbiyama yoɓani a addi haala ceerno a addi haala an on kaldi ko yo mahane o mahi ha timmi mbiyami ndemi yoɓani a addi haala ceerno kadi o gayni on ne gayni ɓenni noddoya goɗɗo mo ganduɗa ko pentirowo wala ko mbaɗo karoje on ne kalda e mum adda gandal muɗum waɗa ko mbiɗama ko ha timma mbiyam yoɓani a addi haala ceerno a addi haala sabu ko an addi haala sabu nde kalduɗen nde on saha ko naggam mbiɗam o yiyey o gollima haw gayni sa wattani hen goɗɗum kam ƴettu kam ko kalɗo mbiyama da tawda wattani hen goɗɗum kam ittu kam ko kalduɗa makko tottamo eyi kisam ayi ɗon gasi joni noon kadi ko noon tan golle ɗe ɗo mbayi ɗe golle ne on gollanama ha lewru maayi mbiyami joɓani gaddi haala ceerno onon mbiyami gollo noon mbeɗa gollo guila goo lewru ha lewru maaya aɗa gollanade welti ene ara e maɗa welti aɗa nawana woɓɓe ɗe mbi aɗa welti lewru maaya mbiyami yoɓani a addi haala ceerno annene anne addi haala ceerno i an a wi yomi gollane mi gollima ha lewru maayi mbiyami yoɓani ceerno a addi haala ceerno wadde so haala haalama nan paama ceerno ko an wiya gollane a ari a naati dental ko sarɗeji mbaɗa toon
ɗi kaalama ɗi belima a jaɓi a naati ko lewru mbiyeɗa ndu maayi ko paɗɗa ceerno mi yaɓani addi haala ceerno addi haala sa addi hol kaalowo hay goto so gollowo golli golle ɗe peewi juɓɓi an wi noon wona kanko wi noon ko an o gollanta an golleteɗo a qirrinima hoorema ene yooɗi ene feewi ene yuɓɓi kanko mo welto o golli ko ha feewa ha yuɓɓa wadde onon gollanteɓe on qirrima ɗeɗo golle ene peewi ne juɓɓi ene ndewi laawol on kay so lewru ma kadi ndewe laawol onon mbi ne ndewi laawol koye gollanteɓe so lewru maayi ndewi laawol on mbaɗen laawol ceer ɗeɗo golle ko golle e nder golle a wawata andude sowona naata e majje walla jiya gollowo ɗe jiya gollowo golle mbaɗe ni ko ɗum mbawata andude ɗeɗo golle ko golle kono nde wonno ardata e ma tan ko e mbaadi mbemdi jiya audio yettoma jiya vidéo yettoma sa haalanama no waɗa ha yettima ko golle e nder golle to golle jawɗe mbaɗan ɗon cuɗol oɗon jiya hunde yaha e weeyo amin golla ɗum ene yetto on taw ton gasan taw oɗon jiya ɗum oɗon paami kalmi ko on jiya hunde ene weeyo hene golle taw ɓe ganduɗa ene woodi woɓɓe to goni to wawa yettade ɓe ɗo goni to min jaɓa tampere nde min gara min ndewodira e mabɓe aɓe golla amin cara ɗum e nokkuji goɗɗoyɗi ɗo radio ala toon télé ala toon onon nder ladde ene rema holno heɗorto radio ngo e télé o ala toon o waɗane feere ko wonno vidéo ko watte audio o nanna e nder téléphone ma tan jiifa connexion ma ceerno ay wonti radio sara ma ko wonno vidéo ko ma jaha en weeyo watte vidéo arta naata e portable ma jiifa connexion ma ceerno keɗoɗa kennoya kadi bande en wona ballal ceerno ɗanoɗa ceerno ha pina a yenna kam télé fattama ha ngara radio fattama ha ngara kono ngara tawaɗa fewnana ha feewi ɓe acca e nder weeyo he ngara jeeɓa elle a tawade waɗa ɗum de taw o hiina ɓoyɗo o golli o gayni o yiyaji makko o golla 7 heures subaka ummoto o wondema ha nangue muta ko korɗono mani omo hoori aɗa hoori omo hoori o gollodira e ma ha nangue muta an jaha kumtoyoɗa a anda o humtima te ko neɗɗo ma mbiɗa ko giɗo ma mbiɗa a wiyanima ar kumtoyoɗen ƴetta kam jawdi ma ne wonde poche ma ndi ƴeewa ko wiyete Orange Money walla ko wiyete Wave nanana mbiyama ceerno nda waltira kumtaɗi ko ɓurɗum yodde ceerno ɓurɗum yodde an a dañi kada humtono oɗo onon ñaldi oɗon gondi ha nangue muta a anda ɗo woni a anda no woniri ƴetton kam goto itta kam hay so sappuyel muɗum wiya ceerno nda so tandarma kam ene yooɗi o wondemon gila goo lewru ha lewru maaya eɗen payi e mudduji eɗen payi e julde ko neɗɗo meɗen mbiɗen enen gacciɗenmo e haaju makko tawi omo darino e haaju meɗen jamma e ñalawma suɓa kikel yonta mudduji makko on ganda no wayi yonta julde makko ko ɓesɗo on ganda no wayi gaynon noon jehon koron gaynon juulon gaynon juule mo wuuri jaro jaafo gacca hakke battimo wuuri ene yo ceer tel juule mo wuuri yo battimo wuuri ala
kadi gondere makko o wonde men tiltil ha daka yonta o faya daka o yaha toon o wallodira e men toon ko kala ko woni toon o yeto ko wawi nangude hen ko o nangana on ɗum o fewnana ɗum ha feewa yetto on illi oɗon daka illi ko daka gonɗon o jagga bandaji ɗi o fewna ɗi ha wela heɗade yettoma keɗoɗa kennoya bande en o noon saɗa yaha nokka itta e busam mbiyama dawaltata pas dawaltata connexion toon e koye weeyo rewata ma daña connexion itton mbiyon ɗum ɗo de waltoro lawol men dakangol se jeehi mbawa nangude ha feewa gadda min yiya min keɗo kadi o gollo ha ko wiyete taske yonta goto kala e ñaagui Allah humde dammol galle muɗum e weltina galle muɗum onon noon gondana makko ha ɗum yonta goto kala yaha ƴeewoya dammol ɓurgol mawno dammol humo galle muɗum holtino ɓesgu muɗum ha gayna kanko noon omo wonde mon jamma ñalawma sokkiɗe jehon noon layyoɗon garton ñamon ha karo garon oɗon naate hen mbiya juule muuri mi jola jaafo gacci hakke watti muuri en nanni ceero en nanni nannaki ceero nannaki en dendat ballodiren ken dental kala ko yonti e nder gueɗe moƴƴe ballodiren hen amin balla on fodde amin en poti nde komin seeɗa min kewani onon noon Allah waɗi onon ɓuri min hewde so goto kole itti seeɗa kal jogiti anni waɗirde hen saabi Allah ene walla ballowo ene jingana jingonowo rendo kalde pinɗa tawa hunde e rendo ene sari ene ummoɗo ene yaha ene ummo ene yaha so yi noon a ari e nokku he a tawani ko fewna ari e nokku ñamirde a tawani ɗo ko fewna ko ñamete aɗa heydi ne mbatta ani nafata noon ko haalte ko nane jaɓe golle noon sa yi mi nani mi jaɓi a gollani nafani aroɓe ne gadda ɓe gaddirto ko ha golle ɗe jara yeeso anne ko hen gonɗa ko hen jeeɗa waɗa hen ko mbiyeɗa ko wiyete kaka mi rokkanima kono haqqe ma o kay nda an jeeyi haqqe ma o mo kaldeno o moni nda ko an jeeyi ɗum ɗo noon ko mi wattanma hen daw mi selli ɗum ɗo de ko haqqe ma nan ɗo haaɗi ɗum ɗo ko min ɓeydi ɗum hen no Allah waɗantuma ni nawa sac ma gawri o wattanma hen sakuji gawri konko wela so wela waso waɗanama noon ko waɗa makko waɗa makko addi sac gawri o watti ɗum sakuji gawri konko wela ceerno anne minen min gollima en kaldi hunde nde yonti waɗ ɗum sa watti hen goɗɗum e ballal mbiya ɗum ɗo kaldunɗe nani ɗum ɗo noon da anne ko an jeeyi ɗum ɗo waɗe hajuji ma selli sabu ko an jeeyi jawdi ma ene selli mbaɗa hen ko welma ɗum ɗo ko min jeeyi nda waltoro hajuji ma ɗi amin jii darde ma amin jii tinnare ma e duusom ha e rendo he annene aɗa foti wallede wadde min gara min balluma min jinganma eyi ene yooɗi min kadi min woda min sasa min ciftoro on min ganda on kadi oɗo ciftori min kala pide min ciftoro on min gara min gacca haajuji amen jamma ñalawma ala min celli ala min cellan kalde pinɗon jiwon min e weehe e baɗɗe kattana Allah e bawɗe Allah hayso min cellani amin kersa mum arde min kala min cellani hayso min cellani amin kersa arde ɗo amin kaala wonde min cellani min gollo ha ɗum ronka yiyede heddono woɓɓe jiya min cellani ngara kaarde sellani ɗon andete kaari sellani kanko a tawa haalano sellani wasano ko jangguinowo jangoɓe non ko yiide jangguinde nde ɓe ngara ɓe goytoɓe ceerno min jiyani mbiye sellani ayi ɗo ɓe garanaɓe sellani aɓe jangganno jangguinowo o sellani ma waddata wawa jangguinde o sellani wadde o ara o haala o sellani mbawa ɓiltade ganda ceerno sellani
wa amma ko nangitte ko ɗum kam wiyatami sellani oɗon jiya mi lelo dow leeso mbeɗe nangito mbeɗe adda noon fodde bal sappoji mi leli mi sellani oɗon jiya ɗum kadi on gani kadi o kadi sellani o wonda e mon ɗon haw arta e mon o wonda e mon ɗon onon oɗon jokki haajuji mon oɗon gandi oɗo sellan ko joom galle gaccuɗon e haaju makko o wonda hen kecci haw ummito o arta kadi o arta o jokka golle ko an gaddore makko ɗum kadi ɗon ko arde ɓe hen gadda ɓe hen celo addude ko salare ceere ko salare an aɗa yenna ko kaldeɗa ko heewani aɗa ñaama ñalawma goto ɓuuri ɗum heewde an noon ko lewru kaldeɗa lewru ha ma e ceerno aɗa gollane ñalawma aɗa yenna ka joɓoyowo heblo ɗum heɓu jodduma ha yettade ko gacca ha yonta mbiya min gacca hakkide min de gommi ɗo ayno gonɗaɗa koye haɗama yaade kebla mbiyama nda ɗum ɗo so lewru maayi komi jeehowo ɗanngal omo anda gartoyammi lebbi 5 nanimi moftanam toon selli ka jeehowo ɗanngal e ladde to ala connexion to ala weev ala orange money ala hay hunde ƴetta fodde kay won toon ko balɗe lebbi 3 4 bersa ɗum mbiya min de komi jeehowo ɗanngal so ɓe artoyi noon mi jakkolle eyi kadi arti kadi gasanto ƴettu balla mbaɗa hen yoɓ ko mbawɗa ko ha gayna hankkadi noon ko yani dusde sa yeeɓi hitande hitande woruno aɗa gollane saha kadi itta kadi huuka mbiya ceerno waltoro haaju ma o ɗum da kom ko haqqi ma jobɗa hitande ma haqqi ma wonɗo a yeeɓi hitande ha timmi hatta noon kala lewru ma kadi ciftoɗa ceerno mbiya ceerno nda ɗum ɗo waltoro haaju ma ɗum da haqqi ma e dental ngal mbaɗɗa a gayni toon uddi a waɗi ko waɗɗima e dental he hitande mbaɗɗa jobɗa gaynuɗa wadde kala lewru ma e anne kadi a dañi seeɗa ma mbiya ceerno nda waltoro haaju ma o yeyi no yooɗi ha maayi haaju makko ana kadi daronoɗamo hen omo daranima e haaju ma ɗanoɗa o gollo pina tawa ɗon dawa jippoɗa tawa ɗon aɗa ɗanni e laawol ƴetta keɗɗa e laawol he ko ballal gona suudu ma aɗa janga gona e bitigi ma aɗa janga aɗa walliri e noon ha lewru ma e kanko noon ko makko ko ronko arde an ko ma ko jiiɗa yo ar nannaki ceerno haqqille andi ko andi fof haqqille andi ko gonga woni gonga enen goni enen min gacci haajuji amin ngari gollodirde mo sabi Allah on kadi min jaɓani min komin yimɓe amin cella amin ñawa amin donka amin mbasa ɗum noon waɗa enen ken dental addi en ko nafodirde so yonti hoto hay goto sabbo ha wiye addu yoɗanni siftinam te kalde pinɗa jiyata ko tablo mo neldumami montor mo garmi e maɗo on montor sa ƴeewi hen mbeɗe windi hen ñalawma ɗo yarata lewru ndu ɗo yarata hitande yarata min mbiya siftinam ko heddi ceer kalde pinɗa haɗen fuɗɗade tablo o arto arde ma montor arto arde maɗa ha ganda hande ɗo lewru ndu yarata kebloɗa ceerno a wiyama lewru ndu woɗɗoyi ƴeew hande hoto yarata hande a jaa 12 hande eɗen jaara 12 ƴeew ko ay kono foti so yi a acci wiye woyi sa yo acci amin joɓa to joɓoɓe kadi ko gaddaton ko wawata gollal ngal nafanno kamɓe heddiɓe ɓe mbaɗa no mbatton ni onon waɗoɓe oɗon mbaɗa fodde mon nde fonno kalde yonti oɗon mbaɗa onon waɗoɓe amin gandi on ceerno onon waɗoɓe fof min gandi on kalde yonti oɗon mbaɗa heddi mbatta ɓe noon ko ɓen tardinen ceerno kalen gonga heddi mbatta ɓen tardinen ɓen jahata ha golɗe kadi laaƴa ɓe gara ɓe naata ha ɓe keewa teb
on saa so yonti noon sikke matoɓe gaddi sikka julta so ñiye waɗi sutura mbaɗa taw hay goto annanama waɗi a dañani ngara kalanamin less min de o saha de ko ni e ni e ni kala gantuma ceerno kala gantuma min nanama gantu jewma gantu ayino ha gantu o yaltema a dañi mbiya min de mbeɗa wiya lebbi naggam ko ɗo hawri nda kasi selli lewru ma a yenna Allah huccita e darma saɗa jogui omo andi a ala omo andi saɗa jogui a wiya ala a funti hoorema a ala omo andi ala gasi ngara kalana min less min de o saha ko ni e ni e ni e ni gantu jaɓe annen so yi ha gantuma o yaltema ndendina ko ɓenni ko fof mbiya ko naggam hawruno nani walla an mo ganduɗa camorɗo ƴetta ko samori mbaɗa hen an mo Allah rokki ko samori an ne ƴetti ko samori dusa galle o no moƴƴiri ni so galle o yeehi en fo yahanta en ñaaga Allah gal darto nafoore fotani dartinede ko ganduɗa ko dewal Allah eɗen dindi eɗen dewda Allah kala nde pinɗen gadden nafoore ko nafata ko sohla ceerno eɗen pina ene keɓa ko nafata en ko en kaɓani en dukani eɗen deeƴi eɗen golla subaka kikiɗe oɗon keɓa nafooje moɗon oɗon naftoro oɗon nawra hen bandiraɓe meɗen woɓɓe en naftoro hen on balli ɓenne sabu mawo mo ganduɗa anda tele ɗo heedi anda radio ɗo heedi an no gona sababu haw heɗo journal gona sababu haw heɗo darsuji makko o heɗo jangde pular makko o janga o wawa o winda o wawa yide Qur'an arab ballam haw yiya limto hijjo o janga o watta jangguinde wona wallimo ceerno on noon mbaɗanɗoma ni o a wi o aɗa wiyama ceerno an ko ceerno inde tan jogonoɗamo a dawani guesa a remani a doggani ala ƴettu kam tawɗa jogui jawdi ma ko golto ko jawdi courant ko jawdi namdi wifi o ko jawdi namdi connexion o ko jawdi namdi wadde anden aɗa andi ɗum so tumi arani golle ɗe laƴat ko hen jeeɗa wadde anne waɗa hen koto yaw hami ala koto yaw cabboɗa ciftinɗa welani woɓɓe hen gonata hen ha lewru maayo min de wayli heɗade teɓere mbeɗe ndaara joomum heeɗi wiya min de wayli heɗade min de waynade dentale teɓere mbi yiya o anda mbiɗa yiya omo naati kala ne waɗa amin gandi natɗa mo natani amin gandi kiddemo heeɗaki hay sa suuɗi hoorema amin gandi a suuɗi hoorema hay sa waɗi cuuɗogel ngel amin jiima ɗo cuuɗɗa ɗo wat saha cuuɗa cikkama tan min ganda aɗa suuɗi ne woni ko batta jiiya cuuɗiɗe mo suuɗaki ɗum ɗo ko suuɗi ɓe ko ɗo keedi ɓe cuuɗa ko ɗo keedi ɗum fof non toon e nder kaɓorɗo he ceerno hande ngoɗo weeyo hay goto wawi nade cikka a suuɗi a suuɗaki ngoɗo weeyo hay goto wawa suuɗade hen ceerno hande aɗa haala ene heeɗe aɗa golla ne yiye kala ko mbatta hen yo won jaam tan kala ko kalta hen yo won jaam ko golɗoɗa hen yo won jaam kalɗa hen yo won jaam ala ko mbatta hen taw heddaki hen sa waɗi hen jaam heddo hen sa waɗi hen ko ha jaam heddo hen wadde waɗa hen jaam ɗum saabi min cuɓani on jammo so min pini subaka law min pewno ko fewnete ko ha gasa min gadda noon min gadda settir amin pewna kala ko yettaki on taw so parde woɓɓe noon keñoto ɗum de arani taw addoy min jiya an ko arani ko woni koye fewnede gasani taw sabbu ha gasa wo saha yawa gasde wo saha haaju goɗɗi polo min amin jaaɗi haaju hamin gayri min gatta ñalawma o meeɗa timmude on keɓani heddi ko yaawa walla leela heddi ko yaawa walla leela heddi ko yaawa walla leela ala kam ñalawma garɗo on keɓani to raka e mbaɗan grève eɗen e golle ala ñalawma mo yonti on keɓani heddi noon ko yaawa hen walla leela hen o saha leela walla yaawa
hayso leeli yaawi on yi arta ha timma no ko mbiiramon ko waɗa ha timma no mbiiru on ni wala min mbaɗi ko waɗɗi min ko so yonti min gadda ko waɗɗi min ko on kadi so yonti mbaɗe ko waɗɗi on ko hoto hay goto jab haala neɗɗo kodi wadde neɗɗo fotani haala ne kodi wadde min ko mi waɗa ko kalanta min ɗum ngata min mbaɗa min gani ko waɗata min gani min mbaɗa on ciftinta min ni amin gani ko mi waɗoɓe komin haaldaɓe amin golla min gata min golla ɗum ko force min gollo sabu ko oɗon mbiya min gollo amin gollo wadde noon somin golli e lewru maayi gadde ko haaldano ko hoto hay goto jab hankadi lewru maaye aɗa adda ngantuma kadi ko ala a yenna ala kadi ala kadi andi ala on saha noon gara kaala less Allah mo kaalata less o mo anduma so tawi ko gonga e ma mo anduma so wona ko mo anduma wadde kaala gonga o ɗo yeeso Allah ɗo min de mi ala o saha muñinam noon inchallah ɗe mbaɗi noon ko ɗaminimi ko ɗaminde so yettima noon wat koy a wi hami ɗo ko ɗaminimi yettimama an yettin ɗum woni lawol gonga ken dental alhamdulillahi bil alamina en jawodirani gila Allah addi e nokku he gila holnden gila 16 4 mois 2016 ha hande eɗen gollodira sabi Allah eɗen jiya golle ɗe ñande fof eɗen jaara yeeso sinno wonano Allah ɓolo arta ha ɗo kadi emin jetta duusoɓe onon fof ko duusoɓe ni ko noon so wiyama noon tan ene faama woɓɓe hen en lesto enen golla jiɗa ha inde mum kaale enen duuso galle o so ji galle o ari ha ɗo wona mehere eɗen jetta fof en noon eɗen jaara fof en noon hay goto e mon ustaka goto kala ko timmuɗo ɗo am ɗo kadi goto fof mi daggi ɗum ɗo am ɗo sabu on nangimi on teddinimi on kormi kam minne kadi ko noon mbeɗe yiɗi on ɓe teddi on ɓe hormi on ɗum saabi kala ne pinmi mi acci haajuyam mi ara mi gollodira mo sabi Allah nana yiye nder men e bomi wasaha mi andata hooram hay connexion mi wawa dañi ko tomi hay connexion mam ñamloyo mi waɗa wala wasaha bo wifi o mi anda hen ha yonta yoɓoyeede mi ñamloyo mi yoɓoya Allah addata goɗɗo tan adda hunde ɗum lomtude ayi wasaha wifi o yonta lewru ndu mayat facture yonta ara taw on saha ko woni ko timmani mi ñamloyo so ñamlaka yoɓa kuppete mi ñamloyo mi yoɓoya mi wiya so ari mi yoɓoya ayi kuura ko noon o saha yontat so jifi ma hubbu o saha so ñamloyɗa kadi mbaɗa hen ha hubba kadi golle jokka ayi ko o saha portable bona no watte ma sodoye ñamloye sikke so ari ma ar so ari yaha yoɓoye ande no wadde min mbaɗa eerama heeso e moɗon haala ko woota ngare mballe ngare jingue ngare jingue ken dental kala ko gummonɗen ene yaawi seeɗa ala ko barka tan woodi so goto fof ɗi seeɗa mo jogiti o tan ma rendu wona hunde so portable men boni cooden hen connexion so ari cooden connexion meɗen facture wifi ari joɓen hen barmi o kadi ko hen jeeya barmi o ko hen jeeya kadi mbaɗen hen barmi hen hunde numéro o nan ɗon a jiɗi wadde hen o gonɗo funnague gonɗo hirnague gonɗo rewo worgo suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen jarditi tan bisimilla ma waɗa hen sa waɗi hen tan mamin ganda a waɗi hen gara kaala lesto e numéro he whatsapp o nan ɗon gara kaala mbiya komin kaari waɗi hen naggam gasi jahajuma komin kaari waɗi hen naggam jahajuma tawa ala haala hewka assalamu aleykum komin kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen naggam holli dental ngal yaaru yeeso eyi ka gara ko ɗon noon to haka hewata assalamu aleykum komin kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen ballam sabi Allah yo golle jaaru yeeso gonɓe YouTube ɓe noddama hen wonɓe Facebook ɓe
noddama hen kala WhatsApp ɗo yahata yetto on naftoro hen noddi on hen erago huftidingo faade e mon on fof ala ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ala jogi ala basɗo fof rendi hen ka basɗo ko jogiɗa ko e seeɗa ma o ittu hen seeɗa mbaɗa hen numéro nan ɗon 00221 mbatta ha gayna 77 o nan ɗon 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o sa nuldi noon sa wala mbaɗa Orange Money ma yetto so wala mbaɗa Wave ma yetto so wala mbaɗa Western Union ma yetto so wala mbaɗa MoneyGram ma yetto so wala mbaɗa Ria ma yetto wat tan ko mbawɗa ko taw aɗa faandi aɗa rewa Allah aɗa faandi aɗa rewa Allah aɗa wallodira e walloɓe gasi ni foti ene fof ko guutum goto kala yiɗi ko dañde waɗo dañen mbasen wasde rokken nande e famde e jabde e gollude amin mbiyon oɗon jarlo oɗon jaafo minen gay min jarli min jaafima kala tan yiita min gari min kaali tan andu min gaani to lesto on mbawa famde ɗum ko ma tan garna galle he jiyon golɗe ne mbayi ma tan gara galle he jiya golɗe ne mbayi ko ɗen mbawata andu golɗe ko jahata ko kono sa woni tan gonɗa to tel ne ara e ma andata ko wolte ko ñala ko fewnol bandaji lesto amin pewna koc amin pewna ɗiɗon gasa ɗi pewna settere ha on saji ko ha 2 heures matin mbeɗe golle he wona on jiɗum de wona o sawa korko wona ko jamma wonti ñalawma min gollo ñalawma kadi min gollo jamma on jiɗum de min gollo ñalawma ha timma kadi min gollo jamma gole ha timma on jiɗum de alhamdulillah bil alamin ko Allah ngo Allah waɗi en no wona en mbaɗi koye meɗen Allah baɗɗo noon en jetti Allah kadi emin jetto on amin jaaro on e darde moɗon e tinnade moɗon e duusoji mon e galle he goto kala yettama ɗum ɗo jaarama ɗum ɗo hay goto felataki hay goto felnaki saka fele hay goto mon felnaki saka fele amin jetta on amin jaara goto e mon fof suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗi ɓaɗiɗi goto fof wonɗo yettama jaarama hettina min mbaɗa erago faade e moɗon kadi wiide yen ngar mbaɗen balle meɗen e jingere meɗen e galle golle lokken kede mbaɗa hen yo Allah noon kede mbaɗa hen kala ko waɗa hen famɗi heewi yowon sababu udditade ɓamtare yajede kala ko waɗa hen yowon sababu udditade ɓamtare e yajede kumtal haaju aduna e lakara kala ko waɗa hen yowon sababu kumtal haajuji aduna e lakara wonta cellal wonta aafiya wonta sembe wonta kattanɗe wonta bawɗe kala ko waɗa hen famɗi heewi yo Allah sow ɗum to muɗum wona ndesari lamdi to aljannaji ɗum to wonno haala hande ka oɗon gacci hakke minen gam gacci hakke waɗen yarlaɓe yaafaɓe koy ko wona on jii ɓota ko gas keeɓi nogas pawɗi ƴettere Allah eɗen jaaha eɗen jaada hen kadi on jii koko ne muusi min ñalla hen ha nangue muta onon jahon kumtoɗo gaccomin caggal no muusi de wadde mbayle ngal jaɓɓal so ngari Allah rokki en hande Orange Money ne woodi Wave ne woodi hade nangue mudde yaata on neldi tel min keɓa hunde min kumtoro kam na ene yooɗi ha maayi taw kalnaka ɗum kalne pinɗon ken dental ɓeɗo mbaɗi hen ɓe mbaɗa janggo tel nde nangue mutata taw min keeɓi kumtade min kumtoro wona ene yooɗi ha maayi wona ñagude ala ko teddugal tan wonɗon ƴetta tan a jogui waɗi maɗa nde Wave ma Orange Money ma itta hen seeɗa ma ko kattanɗa ko nanna e numéro he 77 906 81 kasi mbiya ceerno nda waltiro kumtade ene weeli yooɗi wona ene weeli yooɗi walto yi ha julde yonti kay mbaɗa noon kadi etta kay hunde mbiya ceerno nda waltiro mudduji ma waltiro juurde ma yooɗi ha maayi daka yonta kay mbaɗat noon taski yonta mbaɗat noon yooɗi ha maayi ne yooɗi kadi ene weltine ɓernde gollo kadi ma weltine wona wadde beltinen oɗon jarlo
oɗon jaafo. O ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah Yaya Ly kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama. Wassalam.